Ko baba ma waddi ma bo, o fiyam o yiɗi a moda. Banni mi a modata na ka Kamilu. Fi sabilillah, yittam. Mi metata ko. To kadi a yiɗa jangirde laaru riga ma a watti je a wari ha jangirde ma. Banni modibbo en woni na. Be majum on baba am waddi yam, kanjum waɗi Allah sure. To a wiyam o canja riga ɗo. To wala aybe. O canja ɗum. Inchallah mi wiyan. To mi jangi ma bo a faama ɗum. Eh, inchallah. Yawwa, kanjum mi yiɗi a faama. Waɗu munyal. To wala aybe. Allah reeni. Mi metata ko. To. Eh, to, a janga sosai fa. Eh, wala aybe. Ngam duuɓi ɗo hikka kam. Amin, alaikum salam. Salamu alaikum, modibbo. Noy Sani Mayo? Be ɗume? Sumay yam. Sumay ma ko fey be sumay? Wayyo Allah. Min mbayri ba jam Allah. Miɗo waali nani ɗo tesba suudu am. To. Fi sabilillahi. A hubbi mo? To a hubbini hoore ma 60. A na banni mi nufata ba. To. Hanko on hubbi yam. Hanko on? To o hubbini ma 60. Inna lillahi. 60 mi yecci ma. Subhanallahi, Rukayya zambi yam. Rukayya toy a jabbi hoore ma de. Rukayya zambi yam. 60. 60.